welude ka Allah, atyabu inda Allah, no ɓuri weleede ka Allah, min rihil misk, di ɓurngol ko wiyetee ko misk. Misk noon ko kala parfum mo wiyata is the best parfum mo miijitotoɗaa ko wonɗo ka aduna o. On wiyetee misk. Ɓurɗo e moƴƴude parfumji ɗin mo miijitiɗaa o, on wiyetee misk. O hadiise ɗo de, ko fillii mo ko Bukhari e Muslim. Jooni noon ƴetten hadiise mo Allah daali, mo Allah o yewti on, hadiisul qudsi on, mo Nelaaɗo mum meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maaki on, kono ko hadiisul qudsi, ko yewtere Allah. Analysen on hadiis seeɗa. Ndaaren ko woni ɗum karamokooɓe ɓen waɗi sharhu on hadiis ɗon seeɗa. Jooni, Allah subhanahu wa ta'ala on, o waɗi korka kan, ja'ala sawma lahu. O waɗi korka kan ko kanko jeyi. Golle luttuɗe na kanko jeyi. Si en lanndondiri ɗo, wiya golle luttuɗe ɗen fof ko fii makko gollana. Kono ko ɗum Allah wi'iri asawmu li, o wi'a al a'malu saliha li. Ko ɗum Allah daali non. Golle luttuɗe ɗen, wa amalu ibni Adama thani, ay ghayru sawm libni Adam. Ɗon no o wi'ira ɗe golle luttuɗe ko jiyaaɗo on jeyi. Kullu amalu ibni Adam lahu. Kala golle ɗe ɓiɗɗo Adama golli ko kanko jeyi. Wa sawmu li, kono korka kan ko fii an min Allah. Ko ɗum Allah daalirani e on hadiisul qudsi. Ko ɗum ɗum firi, anna siyam yakhtassuhu Allahu subhanahu wa ta'ala min bayni sa'iri al-a'mal, li'annahu siyam, li'anna siyama a'zamu al-ibadat itlaqan. Wo Allah on hertini korka kan yo wonu ko kanko jeyi ka. Ɓayri ko kanko ɓuri mawnude e dewe ɗen fof. Dewe kala ko wonɗaa huuwude kon, ko korka kan ɓuri mawnude. Fa innahu sirrun bayna al insani wa rabbih. Ko gunndo hakkunde neɗɗanke e jooma makko. Golle luttuɗe ɗen fof hiɗa waawi ɗe gollude, tawa hiɗa hollita. Hiɗa yaha hajju, yimɓe ɓe no yi'ude. Hiɗa waɗa zakka, yimɓe ɓe yiyete ɗa waɗa. Korka kan, hiɗa waawa wiide goɗɗo miɗo hoori, tawa ɗa goonga, o wata mo fenna. Kono a waawataa wiide goɗɗo min ko mi juuloowo, hara alaa juulude, o waawa goonga. A pellet, a waawataa wonde hitaande fof a yi'aaka ka juulirde, yedda an ko a juuloowo. Gooto yi'aali. Zakka kadi ko noon. A waawataa ittude zakka an tun, hakkunde ma an tun toon, hara goɗɗo goo anndaa fii. Ɗum waawataa won. Fa innahu sirrun bayna al insani wa rabbih. Ɗum ko gunndoo hakkunde, korka kan ko gunndoo hakkunde neɗɗanke e jooma makko. Li anna al insan la ya'lam idha kana sa'iman aw muftiran. Neɗɗanke goo anndataa wonde manna si tawi an ko a hooruɗo maa ko a huntiiɗo. On gunndoo ɗon ko Allah tun anndi. Ɓay ɗa waawa wiide ɗo ɗa hoori, naata ka suudu ma, an tun woni toon. Maa ka nder chambre ma, ñaama haa haara yalta wiya ɗa hoori. Goto waawataa wiide ma ko fenaande waɗaani. فلذلك كان أعظم إخلاصا فاختصه الله من بين سائر الأعمال. So ko ɗum waɗi, ko oo ɗoo ɓuri mawnude e ko wiyetee laaɓal e dewal. Korka kan, ko laɓɓinta dewal tawata ko an tun e Allah anndina, ko korka kan ɓetta. Jooni, karamokooɓe ɓen, ba'dul ulama, yoga e karamokooɓe ɓen wi'i ɗoo, ومعناه إذا كان الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. Allah subhanahu wa ta'ala ñande darngal, si en ari ka makko. وكان على الإنسان مظالم للعباد. Tawa neɗɗanke no mari bakkatuuji ɗi o jogani tageefo ngo. فإنه يؤخذ للعباد من حسناته. Ñande darngal, hiɗon anndi, si en yehi ka darngal, tawi hiɗa jogii haqqe goɗɗo, Allah ittay ka baraaji kuuɗe maaɗa, o yoɓita mo joganiɗaa. Kuuɗe ma hen, karamokooɓe o wi, إلا الصيام, si wonaa korka kan. Kuuɗe ma korka kan, ɓay Allah daali wonde ma ne korka kan kanko jeyi, o ittata e nder ɗin ɗon baraaji o jontayi. So anndi korka kan no woma naade aljanna. A ko kanko waawi yaafaade, himo waawi yoɓitude ɓeya, hara o ƴettanke korka. فإنه لا يؤخذ منه شيء. Allah on ƴettata hay e yeru abbere zarra e nder korka kan ko huuɗa kon ka aduna ɗo, o ƴettata baraaji muɗum ɗin o yoɓita goɗɗo goo fii ɗa jogani mo goɗɗum ka aduna. Ɗum ko karamokooɓe goo wi. لأنه لله تعالى. Sabu korka kan ko Allah on jeyi ka. وليس للإنسان, hinaa neɗɗanke o jeyi ɗum. So yaani ko jeyɗaa kon o ƴettata o jonna wa. Kanko ko jeyi kon o ƴettata ɗum o jonna wa. Ɓe wi'i ɗum ɗo ko firo, jeyaango e firooji moƴƴuɗi ɗin, ko Allah on daali kon ɗon ɗe, "والصوم لي وأنا أجزي به." Korka kan ko min jeyi ka, ko min yoɓata. Jooni, si en wi'i ɗon, hiɗa yewde, wi'en kadi ko honno hebilortoɗaa fii jaɓɓagol lewru suumayee ndun, toɓɓere ɗiɗaɓere. Hiɗon anndi karamokooɓe fiqhu ɓen e defte hadiise ɗen, hiɓe waɗi dambuɗe. Ɓe wi'i, "وبوب معظم أئمة الحديث." Ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe winnduɓe ɓen defte hadiis, no moƴƴini dambuɗe, maa no winndi dambuɗe, في كتبهم, e nder defte maɓɓe ɗen, باب صيام شعبان, wo dambugal hoorugol lewru sabbordu suumayee. Woɓɓe meɗen noon, ko anndunoo ka men, ko ɓe wiyata e raaji ɓe hewti, haray no hoora. Sabbordu suumayee, ɓe anndaano wonde manna ko lewru ko Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hoorano ko ɗuuɗi. Ɓe hooraali hay lewru wooturu, ɓe timmini, so wonaa lewru suumayee. Kadi, korka ko ɓe ɗuɗɗinta kon e lebbi luttuɗi ɗin fof, ɓe hooraali ɗum hewti ko ɓe hoori kon lewru sabbordu suumayee. Jooni noon, haray ko honno hebilortoɗaa? Miɗo welti kala ko moɓɓe haray annditino noon wonde manna hoorugol ndu lewru wiyeteendu Sha'ban, sabbordu suumayee, no jeyaa e wallugol fii hebulanagol ndu lewru ɓurndu teddude, lewru suumayee. Kono noon kadi, en lanndunto warde ko jelu e meɗen, ko balɗe jelu wonti waawi hoorde e nder lewru sabbordu suumayee. Yalli noon, si a hooraano haa ndu feccike, haa ka tumbo mayru, yalli no dagani ma ka hoora si tawi feƴƴi. Kala ko menen araɓe ɓen jaabo lanndude ɓen, no gasa woɓɓe ko lannduto lanndugal fey ɗum. Ɓaa haray, ina anndi fewndo ɗo, ko balɗe heddorɗen ɗo, ɗo e suumayee on naatude. Yona hay yontere. Ɓa hannde ko aset, ko heddorɗen ɗo ko alati, tene, talaata, no gasa e alarba won. Wiyen jooni balɗe tati, nayi on, haray suumaye on naati. Yalli goɗɗo no daganoo hoorugol ndu lewru ɗo, hara hindu heddori balɗe ɗiɗi, ɗo e suumaye naata? Ɗum ɗon kadi ko lanndal ngal duwaɗen faamu. Ma ñallal gootal. So hara heɓlanagol suumaye, hoorugol e nder ndu lewru ɗo ɗe, no jeyaa e hollugol wonde mana ko a neɗɗo faalaaɗo heɓlanaade suumaye. Jooni ɓayre waktu an on woɗɗike fota ko wona seeɗa, jooni mi gerano mi hombira. Ko hono kadi heɓlantoɗaa suumaye? Al istidad bi tilawatil Qur'an. Hiɗa heblo hara hiɗa janngorde Qur'an. Hiɗa rewto Qur'an. On tini Qur'an o, o yewta en goɗɗum. Enen yewen golle goɗɗum. Qur'an on lanni e laaɓande. Gila ko mi yewti o ka fuɗɗoode, mi inni o. Allah on daali ka suura Baqara, aya 185. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Jooni noon, si ɗa faalaa heblanaade suumaye on, o yeetike ma wonde ma shahru Ramadan ko lewru teddundu ndu Qur'an on jippinaa fii mum, o jippinaa e nder mum. Jooni ko teddini suumaye on ko Qur'an on. Jooni noon, si tawii a heblanto ndun lewru suumaye, yo taw Qur'an on no wondi e ma. Yo taw ko a jeyaaɗo janngooɓe Qur'an. Ko a jeyaaɗo e rewtotooɓe Qur'an. A janngaa haa wi'a an a rewtotaako Qur'an. A hunjaaki Qur'an haa wi'a Qur'an on min mi hunjike mo lanni. Kadi anndita halfere nde jannguɗaa ɗo o Allah no sowande ma ɗum ɗon ko waɗane baraaji 10 halfere wootere. Wonaa alif lam mim de, ko alif gooto. Hiɗa mari ashara hasanat. Lam on kadi ashara. Mim on kadi ashara. Hiɗa mari ɗon 30 hasanatji. Kono buye meɗen no mari tan. Alhamdulillah, hannde, alhamdulillah, hannde, hiɗen jogii smartphone ji waɗayɗi piiji ko wiyetee ko miracles. Annal ɗon fof no jogoniri, no waɗa global village. Misiddo gooto. A yiyay téléphone on, ɗo ya finde bimbi, message ji ko woni toon kono no ɓuri message ji 60 ma 80. Mokko ba, o fina bimbi ta mobile makko no heewi tef message. Si a jooɗike janngugol ɗin ɗon fof, a wi'a a annday ko woni kon e fof ɗin ɗon fof. Tamma mo bonnata on ɗon, ɗum ɗon tun no waawa ma woɗɗintinde janngugol Qur'aana on. Hannde, ko annan fof no waawi wa feeto. Mo yiɗa wono seppa e tara o, no jogii tun no tawi. Woni ko julɗo, woni ko keetar. No winnda tun, no winnda, wonde haa alaa ndaarde ka woni seppuɗe. Mokko ba, a yi'ay mokko baaɓe no jooɗii e nder baya, ma e kutuba juma'a, no jooɗii mobile makko, himo yewta yimɓe, to mo tawi. Wal iyadu billah. Technologie on ko zu haddayn, himo mari kaafa ka belɗe ɗiɗi. Ko e ma gollitiraama. Ka nafa o woniri ɗon, heɓa baraaji ɗin. Technologie o, mo winno o mara nafa ara o fiji. Min miɗo annditi ko mi arno Angleterre. Si mi wiyano mi winndugol hutuba fii yahugol waɗugol hutuba. Jemma on fof wonde iɗa weƴƴitude defte. Fii ɗaɓɓitugol hadiseeji, winnda ɗi, mooɓindira. Hannde, hannde, a jooɗoto e nder minitaaji hara a gaynii moƴƴinde hutuba ma on, taa kadi hutuba on ko hutuba laaɓuɗo pos. Technologie on, alhamdulillah, mo nafi fota. Kono yalli noon on technologie, iɗa gollirde mo ko duwa gollude. Si wiɗon, si tawi woni iɗa faala heɓnanaade lewru suumaye ndu, a ɗuɗɗinay du'a. Wano anndirɗaa noon, suumaye on kadi ko du'aaji, ko yo ɗuuɗu nder. tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hiɗa naatude e lewru mawndu ndu. No faalaɗa yo Allah on yaafo. Tuuban Allah, laɓɓinanaa. Si naata e nder ndu lewru, ñiiɓa e ko jokkuɗaa kon, toroɗo Allah, yo Allah on jaɓane kuuɗe ma moƴƴe. Eɗen tori Allah, yo Allah on okku en duuɓi haa tawen en ndu lewru wondu arde ɗo de, o nafira en ko woni kon e nder mayru, o woɗɗintina en boneeji ko woni kon nder ton, o tawa en, o waɗa en yimɓe yaafeteeɓe e nder lewru. Jooni mi etono mi hombira, ɓayro e marɗo kam ko ɓe tedduɓe ɓe yewtiɗo jooni, ay Cheikh Abdallah mi haynike ɓe ka ñaaman ɗon. Jazakumullah khairan, fa ahlan wa sahlan, haray ko tooli moɗon inchallah. Haray ko fuɗɗode mi yeetino ɗo ɗe, haray bolonda on. Haray na e hoore gandal joɗɗini lan ɗo de e waaju on inchallah, ko hoore teddungal tun, e hoore kadi ko Nelaaɗo men maaki kon, ballighu anni walaw aya. Haray ko hoore ɗum ɗo inchallah, kala fajjuɗo ko woni ga, haray meɗen tori onon karamkoɓe inchallah, yon faljitu ko waɗi e Allahi taala. Jooni salafu salih, ko honno ɓe heblortono lewru suumayee? Hiɗen anndi, buya meɗen no gasa rewi e muɗum. Wonde kamɓe, ɓe laatinoke. Yas'aluna Allah azza wa jalla. Ɓe landotono Allahu ɓurɗo mawnude on, ɓurɗo teddude on. An yuballighahum Ramadan. Yo Allah tawno ɓe suumayee. Ɗum ko du'a mo ɓe waɗayno. Ko adii suumayee hewto. Yalla no ɗe waɗa ɗum. Yaa sen moɓondiri no gasa ɓe waɗa. Kono yalli an tun ka suudu ma. Sa juuli safa witre ma on. Yalli ɗa anndi tan o wiigol, mi torki Allah yo Allah o tawna lewru suumayee arani. Ma ne famille ma o misiɗo jooɗoɗi. Ɗa anndi ta ɗum. Ɗum ko landal ngal mi landoto hoore am. Ɗum ko adii ɓe naatude e nder lewru suumayee ɓe torto. Si suumayee kadi naati, ida dakhala Ramadan, si suumayee on naati, ko ɗum ɓe wi'ay, yas'aluna Allah an yu'inahum ala al-amali salih. Ɓe toro Allah kadi, yo Allah on wallu ɓe no ɓe huuwira kuuɗe moƴƴe e nder lewru. So en anndi, en torto Allah, yo Allah tawnu e lewru ndu. Si en naati e nder mayru kadi, torɗen Allah, yo Allah on wallu en, huuwen kuuɗe moƴƴe e nder lewru. Si lewru lani, ɓe lanndo kadi Allah, yas'aluna Allah an yataqabbalahu minhum, kama qala Allahu azza wa jalla, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Ɓe mo huwayno torteno yamirooje ɗe Allah mo yamiri ɓe. Haala ɓerɗe maɓɓe ɗe no dimbo kulol Allah. Sabeede ɓe huli Allah. Yandi o jaɓanii ɓe kon ko ɓe huwi. Hiɓe anndi kadi, pellet ka Allah ɓe ruttoyto, ɓe yiidoya Allah. Ko sugu ɓe yimɓe yaccoto e huuwugol kuuɗe moƴƴe. Hara e hoore yaccagol ngol hiɓe adondira e huuwugol moƴƴere. Awa suumayee on ko wiyeten ɗum ɗon, ko ngesa ka naateten adondiren nder ton, ko hombo men attoto gaynude boloore muɗum e huuwugol moƴƴereeji ɗin, fii yo Allah on yaafo mo e nder may. En tori Allah, yo Allah yaafo mo, yaafo mo. Ɓe laatinoke kadi hiɓe hittini. Yajtahiduna fil amal. Ɓe hittina huwugol kuuɗe moƴƴe e nder lewru. Ɓe yilto fii ɓe golli, ɗum wiyaali ɓe, ɓe wonay relax. Ɓe wonay yimɓe fowtitiiɓe ɓaawo ɓaari to wiya, "Aɗa golli golle tiiɗuɗe ka nder suumaye ɗo. Aɗa kadi on tiiɗti buy. Nafilooji ɗin fof hay, mi woppaali hay gooto e mum. Piiji ɗin fof, alhamdulillahi. Ka aɗa golli moƴƴere." Kono ko hendu ɗo hara kadi hiɓe sokkude, hiɓe maaɓi. Yalla Allah on jaɓani ɓe kuuɗe maɓɓe moƴƴe ɗe. Wala yuzakkuna anfusahum. Ɓe mantata hoore maɓɓe. A yiyataama hiɓe manta hoore maɓɓe. Wa yakhshawna an tubtala a'malahum. Hiɓe huli ta golle maɓɓe ɗen wonu haba'an mansura. Ta golle maɓɓe ɗen perdi, perdi. Ko ɗum waɗi si Allah on daali, "Innama yataqabbalu Allah minal muttaqin." Allah on ko jaɓanta ko immorde e ɓen hulooɓe. Si a ngara kulol Allah, yiyetinoke on naane, pileeje ɗen nayi, ko wiyetee kon taqwa. Si a mara ɗen, haɗa jaɓangol ma kuuɗe ma ɗen no woɗɗiti. Allah on jaɓata kuuɗe kala hollitotooɗo, ma mantotooɗo, ma townitiniiɗo. Haɗa ɗa hewti ɗo, nde tori Allah on, yo Allah on tawne lewru suumaye. O jaɓana en kuuɗe men moƴƴe ɗe huuɗen ɗen e nder mayre. O yaafo en dunubaaji. Aki ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.